kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu banda men tagal yettu Allah julde maulana muhammadu rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam bajjo aminata burna do windere goto e guri siyankobe bandirabe funnaange e hirnaange rewo e worko debbo e gorko suka e mawdo bambetedo e bambowo on biyama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu en garta yewtere men wietende Mbidten sernabe men taw ko do dogata e Piindi TV kala altine so tawi jeeɗo ñaawi eɗen mbawi wiide noon sernaɓe hewɓe e ndewi ɗo ene heede karallagal ngal hannde e weleede Allah Alhaji Djiby Dieng gorko mo Kanile Kannaraji kanko heedi tigi rigui e karallagal ngal no hannirta ndani son ji jonni amen nde noon mo jiiɗo Farba Salli Siré Moutel walla mbiyamo Samba Haba Billo Booli ma wiɗa hen kam mari hannde ko Mbidten sernamen la ko yela walla ko gawla ala ha hande koye Mbidten sernaɓe min ko hen jewteten mami ar joni mi haalan on sababu jonde makko ɗo hande son jiino joɗori ni eɗen gandi hande ko affaire diine min kalata ñalawma wolde seɓɓe ñalawma walla ñalaɗe ene kaale on jogui ñarogal gongal ngal o ñaroto o ko Samba Haba Billo Booli jeeya ko Ciloñ ko toon tigui Baba Siré Moutel jeeya kono nen Haba Billo Booli jeeya ko gijolon nde wonno haala pulaar mbi puniɗo a joto eɗen gandi Samba ko laaɓi juulawi banggue métro fof o ene wawi humtude e haaju ɗum noon hadam wadde hay hunde hadam addande on yewtere mon nde mi tottat gorko gawlo o samina ren o Samba Haba Billo Booli jaam Allah wiyetema jaam Allah wiyetema jaam Allah wiyete rendo ngo foof min mbima aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Allah jiɗa ha cam Allah jarama a jarama en calmitima en calmini rendo ngo en calmini kala mo ene huccita e Piindi TV ɗa ha cam Allah jarama a jarama oɗon gandi hande ko jeetati imme hitere nde ko ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ñalawma mo yeehi ha woni midi 5 minutes ko ɗon hande yewtere nde fuɗɗi e weleɗe Allah ɓe woni Mbidten sernaɓe men Samba Haba hande wona gawlagu addimo ɗo ko yidde yo fammin bandiraɓe ko jole mabɓe ko eɗen gandi jiɗɗen haalde ko haala neni men jinnaɗo men Hajja Haba Billo Booli woni yummakko eɗen gandi kala hitande omo waɗana rasul billahi sallallahu taala alayhi wa sallam mawludul nabi so tawi ne heewi debbo baɗo ɗum ni sene woodi ni min kam mi yiyani taw walla taw heewani kono debbo tan dariɗo dadi darini mouhamadou rasul sallallahu alayhi wa sallam ene waɗa ɗum mawludu duuɓi amen kewani de kono min koye nen Haba Billo Booli jimi ɗum hunde wande fayida noon ceerno yaade diine ene yaade neɗɗankagal ene yaade fayidagal ene yaade moƴƴere Allah ɗum noon yimɓe heeɓe ne mbiya kam nen Haba kam ko ɗum ɗo holko addi ɗum ko yide mo nelaɗo tan ha yettini won nokku tagi ɗum wadde nanine walla ko ɓallade mo sernaɓe koyno Aliou ceerno Yero Balen walla kanko ɗum are makko tan waɗi ɗum kono joni noon wawi sodde gartogal toɓogal Djiby ko jinoɗo ngal guila ndungu araɓe Samba Haba Billo on wawi haalande bandiraɓe ɓe ko jimi nanda ɗum ko Samba Haba
farba salli siré mutel nen haba golle jooɗe ɗe waɗata kala hitande mawnude jamma mouhamadou rasoulou sallllahu taala alayhi wa sallam tan ko debbo yimɓe heewɓe noon goram mbawa wadde ko mbanmi ko kono min oɗo banggue keemi kala ko yimɓeɓe dongi famde mi noddat ɗo pam ɗum fammina bandiraɓe yimɓeɓe ne jiiɗi andude oɗo mawlud nabi goo ko addani nen haba billo booli wadde ɗum ko goo namdal ɗiɗiɓal ngal hol yanni jiiɗon hen namdal tatigal ngal holde oɗo mawludul nabi fuɗɗi nen haba fuɗɗi wadde ɗum toon to guijilol so wiyama guijilol noon eɗen gandi ko dane maayo woɗɗani sadel woɗɗani somona woɗɗani aali wuuri woɗɗani dondu mi haaɗa ɗo tan oto widuma limto guure ɗe fof Samba ba ɗum tin jiɗi min kalna bandiraɓe oɗo mawludul nabi mu nen haba waɗata hol dalilu muɗum e holno fuɗɗi allahumma salli ala seydina mouhammadi wa sallim ɗaha cam en jetti allah gonga kadi oɗo ñalawma a ɓooyi yidde yo en jooɗoto e oɗo ñalawma gonga mbaɗen darde ko faate oɗo jinnaɗo debbo wallahi allah jarama o jarama kanko de ko hajja haba billo booli o wiyete gonga o jeeya koye nokku ɗo mbiɗa jeeyami ɗo koye ɗi nokkuji ɗiɗi fof o jeeya gonga cilone guiji ɗon ko ɗum o fecci no peccorini cilone guiji ɗum wallahi o jibina koye wuro wiyetego guijilon ngo o jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas jeeɗiɗi ɗum woni 1927 ne hawri joni duuɓi capanɗe jeenayyi e duuɓi jeegom machallah o jibina koye diine gonga o jibina koye ngawlago ɗiɗi ɗe fof noon gueɗal hen fof itti hen gueɗal makko ha timmi ha dara hen mankani ala allahu akbar e kala mo darodino e yonta makko ene andi ko gawlu ha timmi kono kadi kala e mo darino e yonta makko ene andi kadi ko jiɗɗo diine ha timmi allahu akbar machallah ko donɗo ɗum noon a oron aha oron ay voilà kanko omo jogui taniraɓe makko ɗiɗo goto hen fof tampani diine kono allah addimo noon e jikku makko kadi yidde diine holɓen taniraɓe omo jogui tani ko gadiɗo o wiyete ko Kumbo Umu Hani Moussa Hamad Tiyabou sabbe sey malallaya wonino e nder konu Amadou Lamiɗo julɓe kañum dandino bayiji kewɗi diwni ɗumen so tawi walla ni hay so tawi mbayɗani ene jogui hen ɓe mbayɗani ɓe babiraɓe mumen dawanno konuji kanko joktotono galle o e ɓesguji mumen ha jomumen garta baye wonimo bamum maayi baye wonimo bamum maayi walla ni taw ko dawɓe ene dawi wolde ne dawde Amadou Seyko o reena ɗumen o reena ɓesguji mumen ko dañata ko omo ñammina ɗumen omo ñammina miskineɓe omo toppiti kabaru dewallal ɗimmiti ɗum noon ko ma makko jibinɗo ba makko kanko hajja haba billo kanko hajja haba billo on wiyete ko amnata farba jeeya ko nokku biyeteɗo cilon e galle biyeteɗo farba bosoye ɓen piloto ko mbayɓe piloto ko farba bosoye on yiɗino diine no feewi no feewi no feewi ha ceerno hamme e baba talla hokki ɗum gueɗal radiallahu taala an ceerno hamme e baba talla o joganima ɗum suudu jannguɓe heewɓe walla waliyaɓe heewɓe ƴognoɓe mumen kuɓɓe duɗe mumen e Fuuta almuɓe ɓiɓɓe joie en gabbi ɗumen dañi toon nafoore woodi ko naftori woodi ko nafti hen Fuutankoɓe tawi koɗo makko ɗo ñamanno ɗon jaranno ɗon beeri ɗon beeri allahu akbar anani jibi mi fuɗɗoro e almudu mum gadano walla e almudu muɗum puɗɗiɗo arde ɗon ha addi heddiɓe ɓe foof on woni Mouhamadou Siraji Dine biyeteɗo Alhaji Mamadou allahu akbar Siraji Dine l'Islam omo jogui ɗon cuuɗi ɗiɗi ɗo jilon ɗo ɗo cilon ɗo aɗa cilon ɓen ko ɗon mberno Alhaji Mamadou Saydou Alhaji Mamadou Bocar Kane to Kayhayde Gatay Guiwu gata giwu Alhaji Amadou Ibrahima Dab mo Jumdonde allahu akbar ceerno Amadou Ma Donga ceerno Amadou Hoori Ñiwa ceerno Abdourahmani Banaji ceerno Amadou Bocar Alpha
mo hoore fode gonga ceerno Seck Yuma Kane Dungur Alpha mo Dungur Alpha Allahu akbar ɓeeɗo fof de gonino e suudu taniko kanko taniko o wernuno lay sabu ngende kede ɗum ge wona mere ɗo galle babam ɗo cilon tanam kobara nene mum babam Gambi Salli Bugal o werni ceerno Aliou ceerno Yerbal ceerno Bekka en woni cosaan kala e maɓɓe garɗo cilon ene jogii ɗon asko heewngo ene jogii ɗon ɓe jippi kono yoni ɗumen ko arde e galle ɗon ɓe gonata Allahu akbar kamɓe fof ɗon ɓe ndi est ce que machallah Allah waɗimo noon kanko ko jiɗɗo aɗa andi neɗɗo aɗa jibine e hunde ni kono haqqille ma rumto ɗum mbaɗa dettude ma jibinande wona mbaɗa heewi wiide sa tawi bamani fembo tolli oto wat geeji kono kanko waɗani dettude ma ala voilà Allah waɗi o yiɗiri ɗum e sibabude tan jikku makko e Allah addirimo hono noon kanko ha jaafa billo eyi o yiɗiɓe o yiɗi moƴƴuɓe minen kala e amen mone naata jangde naatoyto ko galle tillere galle ceerno Aliou eyi tillere tan tillere no huɓidi galle goto ko galle goto galle goto hono tillere ko galle goto eyi kamɓe fof ɓe jalti koye ceerno Siré Allah waɗi ceerno Siré baba Atumani Ali Souleymani e walla ceerno Darel ceerno Sisé Dado Ali Ndiogu Dewa Yennaki ɓen jogui tabalde ɓega jogui duɗal e juma sambu hande noon ko affaire dini en garani ɗo askude kono noon ko ha ɓeydo labde ko ha ɓeydo labde bisimilla makka Allah waɗi noon omo wonde mabɓe omo namdo no rewrata Allah ha Allah addi Serigne Abdoul Aziz Malik Dabakh arine ari ardade Sarif Bun Oumar 1950 voilà nde arata Fouta omo ardoyi ɗum e haalande Fuutankoɓe Sarif ummima Fass arde ɗo ari jippi ɗon ɗo tillere ɗo o yehi toon o wi wonde o ari ko yo rokkumo wirdu tijani o rokkimo ɗari ko tijani 1950 Serigne Abdou sabu ɗum heccende heccende duuɓi capan jeeɗiɗi duuɓi tati hikka nden o nangi lawol ngol Allah waɗimo jiɗɗo diine ndeysan ceerno Aliou ceerno Yero Baal meeɗa jabde almuudo mum ne weera ko ñamata ko tan ko ɗum almuudo makko ñamata ko kewɗo almu jangganaɓe almuɓe ɓe duɗal ngal ne mawni koga kono koye makko fuɗɗi o itti almuudo makko o wi ɗum wonde yo yaa haɓa billo ƴetta ɗum anani de no wondaymi en ñammini ɗum ene ñammini ɗum on wiyete ko ceerno Baroli jeeya ko wuddum komin giƴiraɓe min piji kono noon ko addanimo mawludade mawludu ko kam ɗum hecci en ɗum de jiɗɗen ɓeydade andude to ummiɗa to dawal ƴettuɗa ngal ne moƴƴi ha maayi kono kam il faut jortoɗa tan ko hol sababu mawludu o sababu mawludu o hol hitande fuɗɗi o jaggatno komo jangi omo ñammina miskineɓe kanko ha jahaba kala jofde aljuma o yahat o sooda tew o waɗa e lacciri e haako o sippoya kosam o adda omo ñammina almuɓe so guinni Allah e comci ɗi o ñagotono ɗi o itta hen gude ha goram o rokka ɗumen walla gude ɗe o yeeya walla wutteji o yeeya o rokka almudon ko Allahu akbar kañumenne so pini tan garat walla so jamma ari jofde aljuma fof garat subakaji ɗi kam e ñalawmaji ɗi ɓen kay ko ɗon tan goni kono kañumen mbaɗantunomo mawlude jamma fof gara ayi jofde aljuma jiwanani so mawlude yonti o wiyaɓe wonde mawlude mawɗo o so yonti ɗum waɗete ko juma ɗum kanko yimɓe fof ndendata ko juma yimɓe fof ndendata o yaha toon kono noon so lewru mawludu ndu yonti saaha fof o noddat almuɓe omo waɗa ɗum ha Allah waɗi mawlude ne waɗanno e wuuro heewi ha caggal ɗum noon ɗeɓi waade no wadde fatara ni heewɓe hankadine ɓe mawloya boyinnaji ɓeɗo mawloya hoore fonde goto fof ɗo Allah nawi ɗum mawloya ɗon mawlude ussi doole e wuuro he ɗo guilon ɗo o watti wadde ɗum noon nden o watti wadde ɗum omo waɗa so mawlude ari tan o ƴeewa almuɓe makko ne jimanamo o sooda yajani mawnani eyi koye galle tan haaji ha Allah waɗi o wuurdi noon o wuurdi noon o wuurdi noon ceerno Aliou ceerno Yero Baal o yehi to muɗum o wi kanko de omo yiiɗi jamma mo annabi jibina o so tawi ceerno yamirimo omo yiiɗi mawnide ɗum ceerno Aliou ceerno Yero Baal wimo mi yamirima si anani on nani bandiraɓe wat ɗum omo waɗa ɗum omo waɗa ɗum omo waɗa ɗum ko kanko tan minen min jantani hen onon kam ɗum on kuccani hen min kuccani eyyi pourquoi ça on kuccani hen Samba nen haɓat no fotiri ni wases nen haɓat no fotiri ni ma wonde debbo moƴƴo ni kañum jibi noon
en hucci ɗum ɗo onon oɗon numti ɗum ko Allah numti ɗon walla cikko ɗon ko watta ko ɗum mataw waɗata walla goɗɗum walla qu'est ce qu'il y a pourquoi eyyi nden mataw hande wona hanki Allah waɗi min jooɗi tan min igiw elle ko miijoji amen gardi he igiw mawni yo Allah yurmo yaafamo harnamo janna amin ya rabbi mi igiwimi Samba ɗum ɗo de ko nena waɗata ɗo henno ko alay sago janten hen kadi jabten ɗum wayi ɓaade ceerno Aliou ceerno yero baal yamirimo ha Allah waɗi 89 min puɗɗi yaade min coodi jawɗi hankadi ɗo fuɗɗi wadde 1989 ɗo woni hankadi fuɗɗode mawludu voilà min nelani almuɓe kala gonnoɗo ɗon duɗal fof gongal ɗon min gaddoy almuɓe wori on jiggoyake eyyi min neli saade almuɓe wonnoɓe toon ha wudduru ceerno Mama Rasoul en min neli toon almuɓe ɓen ngari ko ɓen ngaratno almuɓe ummotoon wudduru e saade yanta e sukaɓe almuɓe e sukaɓe kadi tillere naaɓe e sukaɓe kala towroɗo gonnoɗo ɗon jomduɗal ɓe batti arde kamɓe fof mbaɗi hen juuɗe maɓɓe ɓangguini mbaɗi hen juuɗe Allah felliti moƴƴini Allah moƴƴini ɗum tan wallahi minenne ɗum woni hitande fof goto e amen fof min ƴeewoya igiw ƴeewa dammuwol mi ƴeewa dammuwol min gadda hirse mbaɗon bottari min mbaɗa waɗi hirande walla bottari hirande ngol ɗo dammuwol min mbaɗa bottari ngola dammuwol min mbaɗa ndem yimɓe ɗon jarata ɗon jarata yimɓe kewari ngol kewgol par ce que hankadi ko début ko fuɗɗode kanko pesanno ko tew makko voilà kasi on mbaɗi dammuɗo on mbaɗi dammuɗo aussi ha hitande wotere noon ko kanko e hoore makko noddi min kanko nen haba eyyi o ayi ko mbatton ɗo henne nde dammiri ɗum ko natti yonde mawlude o mbatte haqqillaji moɗon e gayi ƴeewe ngaari mbatten ɗum min mbatti so tawi ari min ndendina komin dañi fof min e miniraɓe e mawniraɓe o fof min ndendina kadi kala ɗo bandiraɗo wonno ara leñol amen ngol dangane demankani kamɓe fof ɓe mbatti arde ɓe gara mawludu ɓe gara mawludu Allahu akbar heewi toon moƴƴuɓe fof janti hen Allahu akbar min mbatti warde gayi min mbaratno ko ngaari gotiri caggal nde min natti wadde min ƴeewa ngaari tan moƴƴiri min mbara gotiri natti yondi min ɗaha cam kamɓe no kadi hilifaɓe diine ɓe ɓe nangi hen ha tiiɗi ɓe nangi hen ha tiiɗi ha tiiɗi ha tiiɗi alay saago ƴeew koɓe jogui ko foof e hewde kono noon eɓe tinno ɗum nde won noon eɓe nanguiri ɗum no foti nanguirede ni Samba est ce que won debbo goɗɗo dari darde nden haba nde aha woodi sibo minen to banggue awluɓe ndemi yiyani mami amen goto gawlo to Sinthiou Garba ne wiye Hadja Dado Abdoul eyyi ne waɗano ɗum eyyi ene waɗanno ɗum yummum Samba Lelɗo Dado en eyyi yummum Hadja Guedde en tanum Mayram Salif en e waɗanno mawlude wiyatno ko mawlude Mame Dado en waɗanno Sinthiou Garba kanko ne kadi uma waɗa ɗum joni jaranɗa koye hankadi natti wonde ngaari gotiri yonata joni après mbattoɗo wadde gaye ɗiɗi walla holno mbattoɗo waddetana eyyi joni de minen min gandani ɗo min kaɗata so Allah kala ko min milli hen nomin poti ɓesgu goto foof ne waɗa hen junggo mum bandiraɓe amen hoddiɓe ɓe goto foof ne waɗa hen junggo mum minen nde won noon so hunde Allah yanti hen mo Allah looti fof leppa gonga nangue kala jiiɗa fungue so tawi gue diwi duuɓi ɗiɗi gue diwi duuɓi tati hankadi ne junggo Allah yanti hen wonti gonga tiiɗi wona minen noon ko hilifaɓe diine ɓe eyyi min gartu hilifaɓe diine ɓe kono hade nden Samba joni programme o ɓaɗi ari ha ɗo natti wonde gaye ɗiɗi natti wonde gaye tati natti wonde gaye nayyi wonti gaye ha mbayno leydi est ce que programme o ha joni koye juuɗe ɓesgu hamba nen haɓa billo tan woni walla ɗum ɗeɓi ummade juuɗe mon heɓe yimɓe woɗɓe jaɓɓitima ɗum pour wallide on walla ko ha joni ko on tan kuufi ɗum ɗum ne ɗaha cam yimɓe woɗɓe ni gari hen nde won noon nde ɗum waɗi nde henna min dusodiri e oɗo gonɗo hande président de la république guila ko premier ministre ɗaha miñam ko neɗɗo jokkodirɗo e mabɓe kala nde ɗum yonti o ɗaha jokkodiraɗo e mabɓe ha ko ration o ko ummotono ko ne arana min ummo Matam haaɓe mbi min yoɓe ngal ɗum ɓe balal mabɓe hen ɓesgu wuro ngo so yonti bawɗo muudo adda bawɗo dammuwol adda bawɗo gertogal adda bawɗo fiftude temedere muɗum goto fof ɗo doole mum tolno goto fof nangui hen hatti machallah yaadanama hen ha hitade ɓennude nde ɓennude ɗo nde mboɗo jooɗi ha miñam goto ne wiya Abdoul Gueye o wi wonde aɗon gandi ko min jiiɗi ɗum ɗo ko yo faatu
e juuɗe sukaaɓe wuro ngoo jokto ɗum wuro ngoo tan jokto ɗum taw wona onon tan kala ɗum jiɗɗa haalde namdalam ngal ko ɗum eeyi ɗum woni namdalam kala nde wona tan nde ari fof eyi wiye tan onon yon cooro ɗum ɗo henne oɗon mbaɗa heen becce mon très bien eyi ɗum woni namdalami ko joni masirki ko joni nanɗa namdalam eeyi voilà jooni noon eyi allah ne anndi kamɓe fof eɓe ndari e wattude ɗum e juuɗe maɓɓe e heɓde ɗum e juuɗe maɓɓe ɓe gardito golle ɗe wallahi sibu kamɓe fof eɓe keɓli eɓe teddini eɓe jaadi heen voilà e ɗum ɗo yo mawnine haa ɓura mawnude eko mawnina no mawnirani voilà effectivement ɗum jinnomi namdade mo noon ɗum ko namɗa ko eyi ɗum jinnomi namdade par ce que noon foti wonde goo ko martabaji tati ngoni ɗon sa ƴewti martaba mawɗo o ko debbo daraɗe wiyene mawna jamma rasul sallallah alih sallam goo martaba martaba ɗiɗaɓo o ko nene haba billo ko debbo moƴƴo ko debbo moƴƴo julɗo mono wuuri hani on yo allah wuuru yo allah junnu balɗe makko moƴƴini batte makko martaba keddiɗo ko hakkude mon e wuro ngo no mbawa ɗum mbaɗanni min wona min haalante mbaɗanni wuro ngo enen koddi enen jeyda nani ɗum kalno ɗum abou diob o aɗani sababa mbimi sababa minen dowdanno pucci emin joguino numéro ngol wiyete ko kangamu ɗon noon kaymi mi haalani ko heddi o voilà heddi ko heddi o haalani en dowdan no pucci bon joni samba to banggue halfaɓe diine diwan o haɗen nde ni taw so wiyama moldul nabi mo nen haba billo waɗato na waɗa ñalawma o nanggama daɗo heedi est ce que kon ummotoɓe banggueji goɗɗi ko wayno rewo en ko wayno europe en ko wayno sénégal en ko wayno dakar en garat no yimɓe gartata molduwaji ɗi ni est ce que o ene waɗa ɗum walla ala eyyi hatte ene jogui hen kam to banggue caggal leydi europe ɗum kam komin tan ummotono toon e nder leydi he noon neɗɗo fof autorité moɗa ha miñam andunoɗo eɓe jokkodiri o meeɗi addude ɗum oɗo mawlude est ce que machallah omo waɗa hen doole makko no feewi alay saago omo arda hen e yimɓe ɓe nden won lawol gotol sarif habibou en to kolda to wuuro ali sarif habibou yallah yaafo wallay goram o meeɗi ardude e muɗum directeur hamady dieng en kanel arde on e kanel hamady dieng kanel yimɓe kam ɓuuro jibi en jeeyi ko yimɓe ɓe ganduɗa arannoɓe e nokku he yimɓeɓe o addi façon fo e neɗɗo kam mo jokkodirno o addi ɗum guijol on tawtorede mawlude o machallah kadi o watti ittude ga hay ga almuɓe o yaada e mumen toon gara diwan o noon rewo e worgo funnague hirnague ala so allah ko min jetta allah hamin jetta fuutankoɓe hamin jetta jaatigueɓe tawateɓe e wuuro ɓe hilifaɓe diine ɓe e hilifaɓe aada ɓe kamɓe fof ɓe nangui gueɗe ɗe ko gueɗe mabɓe kamɓe ɓe jokti ɗum ha min tinata hen tampere gueɗe nellaɗo wona cakane gueɗe nellaɗo ha min tinata hen tampere bon joni noon bacca to banggue programme organisation kala ko jiiɗa aduna hay sinno ko cokki watte ko programme ha wara gañi ɗona haala ko noon ko foti mawninde rasul billahi sallallahu alih goo ɓaadi on noddat yimɓe yo ngar hay affaire mawludu ene waɗi politique woni politique o ko mbara dammol walla ngaari mbaɗa caali nodda yimɓe par ce que noddi yimɓe so yimɓe ngayri noon wara kalanaɓe go ñaminaɓe mais wara kalanaɓe bon jinmi artude koye programme programme tuggandema ñalawma mawludu o holno programme o lelori to batte bismade hoɓɓe batte ñalawmaji ɗi holko watte ko defte cikkete walla ko jewte batte jamma o jonde nde holno wayata e holko yeyete jamma he gueɗɗimel ngel normalement ko foti daari mawnude ene foti waɗnede thème woni toɓɓere normalement ko addi yimɓeɓe ko mawnide rasul sallah sallam kono foti waddede toɓɓere pour julɓeɓe mbawa naftorade a jarama alaji ɗaha cam a namdima ɗo ko mawni kadi ko waɗi important to banggue kuccam no golle ɗe jarata voilà minen mawlude o waɗata ko ñande 25 mawlude ma mawludaji ɗi mawle ha almuɓe garta ha heddo mawludu goto on ha heddo on goto est ce que machallah tawa kamɓe fof ɓe jeehi ɓe gayni koɓe mbaɗanno ko ɓe garta haqqillaji kooti banggue haqqillaji kooti banggue kooti daara nden watte hamin jogui ñalawma gardotoɗo o ñande 24 mawlude ñande hen ko jaɓɓade hoɓɓe so weeti ñande 25 jofi 26 ñande hen min puɗɗoto ɗo hoɓɓe tawa heewi hen gaari
ene jogui gayi he ko nden kirsete defte cilke so defte cilkama yimɓe ɓe nde won noon ene jiiɗi ɗum ngara silke defte duwowuji mbaɗe yimɓe ɓe puɗɗo hankadine min duttito e ruttade e koɗanɗe hoɓɓe ɓe goto fof joƴƴitinde ɗum ɗo wonno kadi e wiide ɗum bisimilla par ce que min tinayari tinayari kadi kala naɗɗo galle o almuɓe ne jooɗi tan no jaɓɓortoɓe gona e haalde eyi gona e haalde gona e jaɓɓade ɗumen jaɓɓoro ɗumen yimde rasulu sallallahu alih w sallam ay so yeehi ha jammari ko tillere fof ara dendagal moƴƴo gonɗo e guijilon galle elima lewat ara galle darel ara tillere ara galle ceerno mollere ɗon ko tillere naɓe gara kamɓe fof galle kan hande galle ali buusen gara kamɓe fof soɓe jettima ɓe pawta konngol ngol e juuɗe ceerno tillere o sakkirta duwaw kiraɗe gadde kirte o sakkirta duwaw golle ɗe puɗɗo golle ɗe ɗo jimmi andude ko yimde rasulu tan yimde yewtude gurdam mum e yewtude gurdam yimde rasulu e yewtude gurdam mum alhamdulillahi rabbil alamina kala garɗo yantat hen kono noon kamɓe jaatigueɓe ɓe aɗa andi ko tamno guijilo no wiyede misira Fouta ko hay ñalawma hande nan ɗo kadi ciftina yimɓe ɓe ciftina bandiraɓe to banggue histoire par ce que ndeɗo yewtere wiyete ko Mbidten sterna men yidde siftini yimɓe hewɓe ne gandi kono maɓe siftini yimɓe kadi sirayi dine l'islam mbiɗa nane janggano ceerno hamme baba tallade ciloñ nde warti junngo ceerno yerbal ko ɗon yi rasul sallallahu taala alih ɗum aɗa wawi gonɗin ɗum an mboɗo wawi mboɗo wawi ko histoire hecci en hecci kono min kam mbaɗa andi ɗum inchallah an kadi aɗa andi ɗum no fewi wadde ko hunde wande fayida bon joni noon keddoɗen ko hedde minutaji nayyi kono wallu min noon seeɗa jiibi nde wonno min kala ko haala nelaɗo sallallahu alih w sallam tan min nayino min gudiri golle ɗe joni Samba hoɓɓe gaari gayi mbaɗama hirde feŋi onno cummi gotere sernaɓe he tan tamboro ɗum tan kañum yewtata kañum hade almuɓe yimde walla si almuɓe jimmi ha ɓoy kañum tan yewtande rasul walla kamɓe sernaɓe moni hen fof e saaha heeɓa konngol wona yewtande nallaɗo walla ala exactement kamɓe minen kam min cuɓata koko kamɓe cuɓoto kamɓe e koye mabɓe e koye mabɓe kamɓe soɓe gari min pawi koye juuɗe mabɓe kala garɗo ko ɗon tawataɓe kamɓe noon aɗa andi sernaɓe ne guittodira gueɗe teddugal wala kasi kala garɗo ko kamɓe mbiyata kaari ndamin dokkuma konngol haala noon teddugal eyi kamɓe kadi ɓe puɗɗo kamɓe gudditta kamɓe guddata eyi kono noon e nder mabɓe kamɓe ɓuuri andudirde kadi nde won noon kamɓe koye matiére mabɓe koye gueɗal mabɓe kamɓe kadi aɗa andi fuutankoɓe ko yimɓe tedduɓe goto hen foof ittana gueɗal keddiɗo kono minen kam min payi koye juuɗe mabɓe kamɓe bismoto yimɓeɓe ɓe mbiya ɗaha caam haal on so haali haalata ko kabaru rasul ɓe mbiya ɓe soɓe gimmima e on haali ɓe dokka goɗɗo o ɓe mbiya an yim goto hen fof kamɓe dokkat hokke gueɗal muɗum ha timma kadi so Allah ko anniya mabɓe timmuɗo ɓe mbaɗa wallahi joni noon hankkadi nde gonɗen koye uddude kono hade nden oɗo programme hande no wayi mawnude ni goɗam ko oɗo korɗo Allah moƴƴo woni sababu kanko ne jamma mawnuɗo o kanko holno siforto o heɗoto galle tam heeɗo walla o ɓorno comci makko aro jooɗomo heeɗo walla omo totti konngol omo haala walla holno yarata o waɗata ko comci makko daneji kanko ha jaaba billo no mbaɗɗa hannde ni yimɓeɓe no mbanmi hannde non pati ka bertudema so wona ɗum e waɗano bereji hannde waɗen o waɗa dorlol makko ngol o yaaruno makka ski machallah eyi yiɗɓe e enɗam fof taaromo ha goram kono ay goram hay hunde o yiiɗa e faggudu makko o fadiri ɗum tan ko o jamma allahu akbar Allah tan andi ɗaha caam ñande hen hayso min jiiɗi wiidemo hamin kette hen o jaɓata ay ko dañanno omo mofta ko caggal ko heddi hen ko waɗantuno miskineɓe o yaltina ɗum fof haalaɓa o jogui bakane kitande fof ko ɗumen o yaltina comci makko e kala ko jogui kalis o waɗa hen allahu akbar sukaɓe aroɓe e mawɓe aroɓe ɓe goto fof ɗum fawete e jeese mabɓe goto fof ittana hen gueɗal est ce que machallah omo yiɗi rasulu ha ala ko heddanta ɗum to banggue makko kala ko jogui laaɓi cer kala ko jogui e ko min jogui minen ko mbiyanmami ɗo joni mi ruttito ɗo seeɗa ay nden so ɗumini min so sarif ari walla ɗum ɗo henno somin ñagoyima min pecca ɗum kam
sukkitani min ɗum ni ko canton Ila Moussa so min pecca tan ara wiya wondani nde gadde wutteji canton woni yumum ambawal yumum samlel o wiya gadde wutteji moɗon min nawa hamin dokkoya se caisse d'hygiène kanko ne o watti kanko ne kadi omo waɗa noon kala ko min dañi o adda e ɗum ɗo ji amen o wiya wonde gadde joni ha rewi wona debbo momin desi wona ɓiɗɗo momin jibini ko caisse daɗɗa goto fof ne jogui ko lewni ko waɗata pour ɗum eyyi joni Samba wono yoɓe yo yewtande jokku par ce que ine weeli kono noon ko ɗon ne wawi hadde aɗa wan noon ko dokkeɗen ko ari to banggue yewtere nde bon haade men wawidirde noon mbaɗi yiɗi gadana bandiraɓeɓe gadodira e bandiraɓe eɗen mbatta ɗo yewtere wonde taw wona ndeɗo taw ko yewtere nde jeyɗa nde mbawɗa nde ganduɗa hakkude ma e aduna o hakkude ma e caɗɗagu hakkude ma e jamanu o mbaɗa yiiɗi gadodiren ɗum ɗo Allah noon jogui neɗɗo wawi tan ko haalde kono kadi ko Allah jogui inchallah kala ko neɗɗo ne haala yo wi inchallah voilà gasi yo yante welede Allah amin en kalfini ɗum Allah so haajiɗo Allah ma en dañju ɗum ɗo nde won noon eɗen poti haaldude e rendo ngo ko faate ɗum eɗen poti haaldude jaarore joom galle o baɗɗo ɗum ɗo cuɓaniɗo en ko moƴƴi waɗani en ɗum ɗo ha mbawen yewtude ɗum aɗa ni foti salminde mo salminama heewi har mi wawdire mbawidiren ɗo ɗum noon en calminimo kanko Alaji Daouda Moussa Dia minen ko dimo amen kono ko baaɗi amen nde won noon ko ɓi geddaɗo Daouda sa yimi wimo ko baɗam yummakko ko banam debbo kadi ko neɗɗo korsinɗo ɗum sehillam ndeysaan ko baɗam Sibou Mouhamadou Ousmane Lalli Samba Abdoul Demba Siré Demba Jeeri Ali Sow ɓurɗo andirede Nasir Sow yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum amin Alaji Abdoulaye Amar Lalli Samba Abdoul Demba Siré Demba Jeeri Ali ayi ko kanko ko ɓi geddaɗo Daouda ko tanum Mamadou Wuuri Ndondi ko tanum Sawa Demba Siré Demba Jeeri Ali to arɗo guerle fawɗon fiɗinuma en gartani ɗum eyi seɗen mbatta yewtere nde en gartata jo holno mbaynortoɗa eyyi ɗa Thiam mbaynortomi ko hadema waynira hadema waynade noon mbaɗa ero bandiraɓeɓe e ndeɗo yewtere nde ɗo ko Mbidten seernaɓe men dopani he goto wallahi kala bawɗo yo waɗi hen jungo mum bisimilla walla no jaarumi mbaɗa foti wadde déplacement mi naata e aduna o mi naata Fouta galle yo galle ceerno mi naata e galle mum mi waɗa toon yewtere ubbita seernaɓe men ɓe ganduɗa hoorema gubbata ko haɗum o gasa kono min ciftita sukaɓeɓe min ciftita mawɓeɓe sukaɓe kadi jangguine hen ɗum noon moni fof ko eragam noon min ɗaha Thiam personnellement moni fof kala bawɗo hen yo waɗa hen junggo mum beele mbaɗa daña moyen no jaarumi e nder manande o seernaɓeɓe Allah jarama yo Allah tabitin ɗum amin Allah ko ñaguiɗa rendo ngo ko hunde nde ɓe poti wadde yo Allah huccinɓe ɗum amin Allah Allah hokkuma hen no jaaruɗa amin eywa mi waynoto mi andina bandiraɓe karlo ma noon ko Djiby Dieng jeeyaw kanel eyyi bandiraɓe karlo meɗen ko Djiby Dieng jeeya ko kanel wuro ngo ganduɗa noon wuro ngo gandumi Sibou kanel e kandaraji kandam woɗeri ko wuro ngo gandumi no feewi eyyi Sibou nde won noon so wi kam ko cifti ko kalɗa ɗo ko tan siftinortami ko ceerno Samba Dieng eyyi Samba Djiby en siftinortami ko kuta bayillel eyyi ko debbo nomanke tiiɗɗo ko debbo dariɗo komo ganduɗa ko musidɗo amen no feewi ɗum noon ko Alaji Djiby Dieng joguino kaɓirɗe ɗe kuccodirnoɗen koye ɗaha Thiam eɗen mbiya yimɓeɓe e windere nde yoɓe mbattu haqqille oɗo émission yoɓe mbattu haqqille mabɓe oɗo galle yoɓe gandu galle o ko galle baɗɗo fayida ko galle mo fotani yeebede yo yimɓeɓe mbattu haqqillaji mumen société he moƴƴinande bandum ko moƴƴinande hoore mum sa yi bande ene bonire tinno falo nde won noon so gasi bonirede bonnoɓe mo ɓe goppatama ɗo nan sidi ko gonga ɗum noon yo Allah hokku en moƴƴodirde yo Allah hokku en wonde yimɓe moƴƴuɓe moƴƴinoɓe allahumma salli ala seydina Muhammadin sallam allahumma salli ala seydina Muhammadil fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim inna allaha wa malaikatahu yusallu ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Djiby addimi uddide nani ko sarnaɓe mbi sa juule naɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lawol gotol Allah juule ma laabi sappo sa juule rasulu laabi sappo Allah juule ma laabi temedere sa juule makko laabi temedere Allah juule ma laabi ujunere Allah juule ma laabi ujunere noon tewmo harmini Dieng paaɗa ko aljanna min mbawa waynade noon min camminani rendo Samba haba BILLO BOLLY jogui rendo manggo taw ko seɓɓe ndendi omo wuuri mbaɗeni mo fedde
fedde hewde nafoore hewde ndimagu hewde fayidagal hewde moƴƴere Allah min ko toon gonmi min ɗa haccama eɓe dokkumi toon gueɗal manggal kamɓe fof mi salminiɓe par ce que yimɓe waɗa liste mbaɗa sammina par goto goto émission o ɓurtan wallahi kono wadde ko mum soke bureau ngo e fedde nde kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama ɓe donami ɓe yoɓe gandu min ciftiri ndeɗo jonde ɓe ganduɗa toon e jitteɓe karallagal ko musidɗo meɗen Djiby Dieng o jeeya ko toon to kanil cukalel laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe o ga banggue Samba Haba Billo Bolly sa bettanami noon mbaɗa noon ko tubalanoma ni beele ɓeɗo nan walla nimoji c'est bon bara wonti goɗɗum bara yoggat Allah jarama Allah jiɗa ha cam yo Allah yo moƴƴere Allah jarama on jarama merci beaucoup KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma